Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma juggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam liduɓe Agnam Thioday e to cukkugal ko ɗin waktuji sappo e tati ñuniɗo e haalirde moɗon Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hiɗiɓe yonti jonde meɗen mawdi kabaruji ɗemgal Pulaar ene jeeya e gartidi kabaruji meɗen so en tumnima e jayde Seneweb kolleti kay wonande Farba Ngom maire de la commune des Agnam igginama toon to pavillon spécial oɗo saaha o farnama toon to hôpital militaire mo Wokam ɗum ko caggal nde cellal ɓandu makko hokkanimo heddade toon jonde joɗima ñalawma hinki o toon to Guiya nden ɗon jonde ɗon ari tan ko yewtude nden ɗon caɗele teskade hakkude remoɓe e aynaɓe e o saaha mo huccana jolal waalo ma en ketto hen Baydal Ba kanko woni cukko coordinateur zone mo Guiya taw ko e ballal musidɗo ɓeɗen Elaza Ba Sara eɓɓore ngam wallude sukaɓe ɓe no juuɗuri ko noon kadi no ndemiri ha mbawa ɓamtade e on ɗon fannu nden ɗon eɓɓore noon yuɓɓinama toon to Kédougou ɗum no waɗi ko toon to centre formation professionnel mo nokku o e yeeso gartugol cukko gouverneur de la région mo Kédougou ma en jaadu hen e cimtol ngol Alassane Saydou Fall kabaruji caggal leydi kam e coftal ɓalli ko ɗum woni ko utata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nana e nder kabaruji ɗi soko tawi on cabbima joni piren pacciren jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hiɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtulngol neɗɗo Foloyan Mariste villa 92 S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo e sadde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yewtiyata haali Farba Ngom maire de la commune des Agnam so tawi kay en tumnima e Seneweb tottirɓe kabaruɓe kolliti e oɗo alkamisa kanko Farba Ngom mo yittama toon to suudu dumbirdu no ganduɗa kay kañum woni toon to hôpital artistique Le Dantec ganduɗa kay toon to pavillon spécial o nawama toon to ganduɗa kañum woni hôpital militaire mo Wokam ɗo o tawate oɗo saaha ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi alerte ɗum koko yowiti e neurologique mo ganduɗa kay omo o wondi e muɗum ɓe kolliti noon wande kay on ɗon goto e hojjikinan toɓe mo kolliti ɗum foof noon waɗi koye nder alkamisa hanki o tugui tan kikiɗo fayi e jammagu ngu goto e hojjikinan toɓe mo ganduɗa kay kañum woni maître Boubacar Cissé mo ganduɗa kay ne tawe toon to caggal leydi kañum noon weddima e rango muɗum fewde e laamu ngu ko yewti ala haali gonka makko toon to suudu
dumbirdu o littino wonde kay oɗo saaha cellal ɓandu makko kanima o wonde e dumbirdu yoɓe pam noon kala ko heeɓi toon Farba Ngom yoɓe pam ko kamɓe goni ko tekki rondi kanko noon hollitti kay toon ɗo ganduɗa kay kañum woni ɗo waɗa déféré to pavillon spécial wonti hankkadi nokku mo ganduɗa kay ko nokku kantorinɗo ɗum ko yuti e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay kañumen goni ɓe coktirɗe keedi e caggal mumen holliti ni wonande on ɗon pavillon spécial oɗo saaha joni koko wonti nokku mayruɗo hono no wi kanko mo ganduɗa kañum woni maître Boubacar Cissé mo ganduɗa kay ko goto e hojjikinantoɓe Farba Ngom so en gummima e alhaali Farba Ngom en kalat e goɗɗo mo ganduɗa kay ko kañum woni gonɗo e suudu dumbirdu kanko noon o wiyete ko Serigne Saliou Diagne ko ɓiɗɗo e Madiambal Diagne caggal nde o fawono jungo ene wayi tan ñalawma hanki o so tawi kay en tumnima e jayde Seneweb ha joni totirɓe maɓɓe kamal ɓe kolliti kay wonande kanko Serigne Saliou Diagne ene woni tan de o heeɓi ko wiyete ko liberté provisoire kono noon ma o heddo e jimadi ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoje leydi Sénégal kollitino wonde kay caggal nde avocat ji makko mbaɗi ɗaɓɓade toon to chambre d'accusation financière ɗum ko yuti alhaali mo ganduɗa kay omo rewira ɗum e wiide mabɓe noon ala kala ko ganduɗa kay ene tumum e ko yuti on ɗon fannu ɗum je sababu noon e ñalawma hanki o chambre d'accusation o waɗi ordonné woni tan yamiri nde o keɓeta ɗum ko wiyete ko liberté sous contrôle judiciaire kono de noon ɓe kolliti wonande kay ɗum ɗon ma artan wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni parquet général o so tawi kay ɓe mbaɗani appel omo ganduɗa kañum woni Serigne Saliou Diagne ma heɓ ɗum ko wiyete ko liberté provisoire woni tan ma heɓ wellitare. Oɗon ketto haalirde mon Pindi Radio. So en gummima e on ɗon fannu kalen e ko yuwiti alhaali crise universitaire mo ganduɗa kay ne teska e oɗo saaha ɗo ete nder leydi ndi e oɗo dumunna kala ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi ɗe mbawi wiide noon ko kenal wellitare woni kay ko ɓe keeɓi ɗum ko caggal jonte ɗe ganduɗa kay haaɓen namdo ko yuwiti alhaali e jobdiɗi bourse mabɓe ne woni tan noon hollitama wonande kay jagoɗo tambiɗo jangde towne nde waɗi circulaire on ɗon circulaire noon arti tan koko yuwiti alhaali jobdele ɗum ko yuwiti e prise en charge wonande kay situation ɗin ɗon étudiant ji hollitino wonde kay démarche uji ɗi ma ɗum ɓeydo laɓɓitinede ɗo e ñande 16 lewru nduɗo ndu gonɗen on ɗon liste complet mo ganduɗa kay koñum woni étudiant ji wonɓe toon to master 2 ɓe ganduɗa kañum men goni e mbaɗani éligible ma mbaw wadde inscrire e on ɗon année académique hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi fayi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom e nonne kadi ko yuwti alhaali anticipation paiement on ɗon allocation mabɓe holliti noon wonande kay e on ɗon correspondance mo ganduɗa kay yalti e jagorɗo o holliti wonande ɗin ɗon bourse uji ko yuwiti e cycle moyen o ene wayno tan noon oɗo saaha joni ɗin ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ene teska ko yuwiti e ɗin ɗon étudiant ji gonɗi e toon to master ene woni tan on ɗon source holliti wonande oɗo saaha joni e ɗin ɗon perturbation ngaji ɗi ganduɗa kay ene teska toon to campus toyete ɓe garti noon e on ɗon décret 2014-963 du 12 août 2014 étudiant kala baɗɗo inscrire ene foti hebde ɗum ko wiyete ko bourse étudiant mo ganduɗa ene jogui possibilité wawde hokkede bourse so tawi kay waɗi redoublé. So en gummima e on ɗon fannu en jaltat lamargo ngo Dakar jeehena toon to diwan mo Saint-Louis e nder falde Podor to Guédé ngam dolnude powa saaha moni kala anda fodde muɗum e leyɗele ɗe saabu ina teska toon e oɗo saaha e nder waalo ngo ceernde e kala saaha hakkude remoɓe kam e aynaɓe ko ɗum jeeyi sababu noon powas kañum waɗi toon yewtere ngam yewtidde e ɓe ganduɗa kañumen goni joomen leyɗele hani e aynaɓe ɓe en kettoto hen Salif Boudal Ba ko kanko woni coordonnateur adjoint POAS yewtidi ko e Raza Bassa. Caɗele ɗeɗo joni hawri koye jolal ngal noon jawdi ndi fof nan naata e waalo ngo remoɓe ɓe kadi nana puɗɗo joni liggade golle ɗe guese ɗum noon waɗi alay saago eɗen gandi ɗo faya koye so yeehi ha ɓooyi jawdi ndi ne wawi nattoya e guese ɗe ne wawi bonne ɗe kaale ne wawi waɗe caɗele wadde noon mbiɗen yen ndendin zone uji tati ɗi foof mbaɗen boto goto ɗo e Guiya taw eɗen noddi hen service uji eɗen noddi hen
woni conseiller ji ɗi eɗen noddi hen kadi woɓɓe darniɓe ndema darniɓe gaynaka darniɓe aw wonande rewɓe sukaɓe gueɗe kewɗe kalama hen nde wonno rawane saɗe nde taskama no yimɓe koko keɓɓitoni ɗum e nder golle ɗe kono noon hikka noon wiya yomi puɗɗo guila law hunde haale on saaha wallodire beel ma ɗum wawa webtinode golle ɗe janggo wadde noon nder baatu o waɗi fayida no fewi yimɓeɓe kaali caɗele fof kalama peeje kadi ƴettama hen peeje ƴettade hen e woni eɗen gandi to lesto ko toon caɗele ɗe ɓuuri hewde wadde noon ko mawɓe guure ɗe yo ɓuur darade no wiyete remoɓe e aynaɓe wonɓe e nokkuji ɗi wadde zone foof hande wiya so tawi hooti ko yewta ɗo ko yo nawtan ɗum e nokku ɗo ummi ɗo soɓe gasni kadi yooɓe ndendu ɓe cuɓo goomuji cuɓoteɗi titun to banggue guure to saabu wuuro fof ne waɗi goomu PAS yaadude amoji muɗum so wuuro fof waɗi ɗum so gayni ma animateur o ƴetta wadde so tawi saɗede waɗi e nder nokkuji ɗi firti ɗen caɗele ko wonɓe toon e nder nokku ɓen peññinde saɗede nden ɗon peññini saɗede nde eto haalde hen so tawi haaɗi ɗon moƴƴi ko ɗum ñagono so tawi haaɗani ɗon ɓe ɓenninayi goomu zone gonɗo dow maɓɓe o on goomu ne waɗa golle mum so haaɗi ɗon moƴƴi so haaɗani ɓennina goomu gonɗo commune goomu gonɗo commune o ne ma haala hen ene wawi daña ne wawi ronka so ronki hantin yawtin sous préfet PAS noon kañum yahata lawol kañum yahata koye maslaha yahata koye aada yahata koye kotki yimɓe ne wayni maslahaji mumen kono si ha yettima hande sous préfet fawata koye lawol. en keddoto e nder falde Podor ha joni ene anniyi yuɓɓinede campagne médical mo noon waɗata koye nder commune mo Fanayi taw noon yuɓɓinta on ɗon campagne médical ko Mamadou Diop ko tergal goto e lande Pastef e nder commune mo Fanayi on ɗon campagne médical noon ma duuma ko ina tolni e balɗe gasata ko ñande alerte oɗo paaɗo kanko Mamadou Diop ko kanko woni ko kettotoɗen ko yewtidi e Rasa Bassar. Commune de Fanayi ene mbaɗa ñalɗe ɗiɗi ñande samedi ko ɗon e Fanayi village dimanche o inchallah ko dimat médecin ji ɗi kala spécialité mo ganduɗa kala domaine mo ganduɗa no safrere foof maɓe ngar ko fate guiti fate koyɗe fate hoore kala ko ganduɗa domaine mo ganduɗa dille santé foof ma ngar e kadi ko en waɗi kadi hay auto ji mo ganduɗa ko camion ngaji médicalisé ganduɗa yimɓe ene naata nder mbaɗe traité kadi kala cafriɗe kadi kala mbaɗaɗo consulté kadi ene totte ko wiyete ko ordonnance donc ɗum weeɓani c'est une première ko ene waɗe e nder diwan o donc monsieur le ministre de la santé Ibrahima Sy kañumni jaggi hen no fewi e o neeli délégation mo ganduɗa ko chef de cabinet mo o neeli kadi attaché de cabinet mo donc ñalɗe ɗi ko ñalɗe safara ko ñalɗe vraiment consultation gratuite mo ganduɗa yoɓeta kadi yimɓe ne nodda e keewal gara kadi huccidire ɓeeɗo bandiraɓe ganduɗa gummi ko Maroc walla ko ɗo jangganno ha dañi diplôme aji men gon médecin heddi ɓe ko presque nena kañumen étudiant ji gayni nene 7e année men ma gon capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi donc pharmacien kadi ma ngar dentiste en kala ko miijiɗa e ko banggue docteur ma ngar kadi kuccidde bandiraɓe donc ɗum ko welamma no fewi kadi koko ñagateno pour ko gueɗe mbaɗni kadi mbatta ɗum woni collaboration mo batteɗo e entre directeur des ressources humaines Malick Diallo e bandiraɓe marocain ji ɗi ɗon ganduɗa ko Maroc e Sénégal relation ɓooyat donc ɗum woni ko message mo ko département de Podor jeeyi ko Fouta fo jeeyi kala neɗɗo kadi ɗo wawi wonde so nani erango no wawi arde kadi huccidde ɓeeɗo koma liste uji udditi kala garɗo kadi mo ganduɗa Allah ne hoddiri kadi wawa safrade hen kadi inchallah. En mbaɗa tabal jeena toon to mairie toon noon conseiller ji municipal ɗi mairie joddima e alkamisa hanki o e gardugol 3e adjoint au maire o Yero Beyi gonɗon batu noon koyno tolni e 34 conseiller heeɓi tawtorede e ɗin ɗon 44 e jeegom conseiller ji sababude ngal ɗon potital ɗon wonno ko ngam yurnitade compte administratif commune o ko noonne kadi e eɓɓude kesam hesamago e hitande fande arde ndeyete en kettoto hen Yero Beyi 3e adjoint au maire de la commune mo mairie e micro doyen Abou Thiam. Allah walli min hikka rapport ɗi kewani ko waɗano e nder budget 2024 ko fof waɗama exécuté compte o rewi lawol ɗum tagui nde watte vote nde yimɓe fof mbaɗi voté à l'unanimité affaire o rewi lawol eɗen jetten Allah min jetten conseil municipal mo commune mairie pour le premier point. Deuxième point o min payi débat d'orientation budgétaire sa wi débat d'orientation budgétaire ɗum noon haɗantane conseiller ji min jini ɓe ganduɗa ɓeeɗo ko yimɓe mawɓe guure en e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓeeɗo fof ko joguiɓe kumpito holno commune waɗirde fonctionné e holno gueɗe ɗe mbawata feccirede sa wi débat d'orientation budgétaire ko budget mo joguiɗen o holno mbaweten yeridirde ngalu meɗen ha mbawen wadde ɗum ɗo hanni ɗo ganduɗa guure ɗe goto fof ne wawi hirade hoore muɗum nde ɗum waɗi nde min gadiri d' abord ko emin joguino wiyete phase gadano wiyete PRDC min jaari 3e phase première phase o won kalis min dañno wonko min mbaɗi hen deuxième phase o min dañno ko 518 millions 865 mille oɗon 518 millions 865 mille Allah waɗi min mbaɗi impliqué population o PRDC ɗum hokkuno min min jaari e nder secteur aji ɓurɗo wadde clé e nder commune ɗi sa wi noon mbiya éducation mbiya hydraulique mbiya santé mbiya agriculture mbiya sport ɗum ɗon fof waɗama
hen somo hokki yeru e nder éducation min mbaɗi hen salle de classe uji min mbaɗi hen des murs de clôture min mbaɗi hen électrifié des écoles min mbaɗi hen réfectionné min mbaɗi hen des toilettes woni douche uji min coodi hen matériel ko ganduɗa élevage ɗi ne mbawa hutorade ɗum ko faari éducation sa ƴetti sport c'est la même chose kañum ma hen ko wayno terrain de football uji a ƴetti hydraulique aɗa andi hande ndema meɗen muusi. On kettimomo ko 3e adjoint au maire de la commune mo mairie e micro musidɗo meɗen Abou Thiam. So en gummima toon to falde Podor en jokkat bolol ngol jeena toon to diwan mo Kédougou nden noon eɓɓore wiyetede initiative multisectorielle pour l'avenir de la jeunesse et de l'économique vert au Sénégal ko kamen kay en juɓɓini CRD taw noon on ɗon CRD waɗi ko e ñalawma hanki o toon to centre de formation professionnelle mo nokku o ɗum noon waɗi ko e gardugol hono mo ganduɗa kañum woni nokku gouverneur de la région mo Kédougou Mouhamadoul Moustapha Gaye e tawtorede noon ɓe ganduɗa kañumen goni représentant ji wi gouvernement mo leydi Canada ganduɗa kay ko partenaire ko yuti e nden ɗon eɓɓore e cimtol Alassane Seydou Fall. Ko projet biyeteɗo initiative multisectorielle pour l'avenir de la jeunesse dans l'économie verte au Sénégal kamɓe mbanno ñalal mangal toon centre de formation professionnelle e gardugol mo ganduɗa kañum woni cuko gouverneur toppido kala fara ɓamtare El Hadji Mouhamadoul Moustapha Gaye sababu no wonno ko wiide ɓe jogui miijoji wallude sukaɓe golla no hannirta tawa caɗele ngala ha ten noon nder ladde aɓe mbawi remde toon e kadi aɓe mbawi ittude yoga e produit jibinteɗi toon Ousmane Mamadou Soumane woni président du conseil régional de la jeunesse. hande ko weltare projet mo anduɗa hande ko algol wallitagol jeune ji ɗi projet wi image on initiative mo anduɗa hande ko pour wallitagol jeunesse on surtout ko innete économie vert wona hay fo sowona hande heɓugol piiji mo anduɗa hande on tigui no wawi gollude heɓa nafoore tawa tampinali ladde nden a tampinani gurna yimɓeɓe ɗum wonti économie vert projet on kadi ko projet mo anduɗa Tamba e Kédougou na de déroulé on vraiment ko weltare sukaɓe par ce que sa daari ko sukaɓe wallita par ce que e banggue mum formation noye mum renforcement capacité noye mum mais aussi financement noye mum développement de chaîne de valeur ji noye mum to yaate hande e piiji wiyete bohe to yaate piiji wiyete foñño yaate piiji wiyete hande karité ɗum ɗon fof no naata e mum yimɓe kadi gaari kewade gumori banggam arde hawde neɗɗo jonde ɗum saabi yoga mabɓe gatti kadi ɓeydade famde men kadi oɗo projet mo wadde duuɓi 5 e nder leydi Sénégal Souleymane Danso kañum arno e inde président conseil départemental mo Kédougou. Projet noon ko duuɓi 5 yarata ko affaire mondial Canada finance 2025-2030 ko milliards ji sappo no yarano ha duuɓi 5 par ce que projet programme ko suivi mais projet aray ɓe finance projet aray ɓe finance ko yimɓe tum woni joguiɓe de projet ɓe capta kalis on projet o noon ko foti yaade walla ɓenno heɓata kalis on ɗum mi haaldi mais ɓe holnime ɗum wonete hay ñande réunion ambassadeur union européenne mi haaldi ɗum gouverneur on kadi haalniɓe mi wawata finance de chaque fois woɓe beraɓe jetta kalis on ko ɓuuri hewde ɓesgude kewdunaɓe kamɓe weltima no fewni kayni gam yiideɓe oɗo projet ɗo e nder région en tawno so tawi woni o ari ɗo yede ma walluɓe e gueɗe kewɗa tagi noon e gueɗe ganduɗa hoorema hande o saaha eɓe mbawi remde e nder ladde he eɓe mbawi kadi ittude kadi produit ji ganduɗa hoorema ɗiɗon ko nafoji ɗi janggo e jaam. Alassane Saydou Fall Kédougou gam Piindi Radio. Piindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Piindi Radio. kabaruji meɗen caggal leydi pudorten ko toon to leydi Mali toon noon ko goomu woni ko tafa toon gunɗon goomu wiyete ko coalition des forces pour la république on ɗon CFR ene woni tan noon fandare muɗum ko huccodirde e ɓe ganduɗa kañum goni koninkoɓe ɓe leydi Mali ha gam leydi Mali wawa heptude on ɗon droit constitutionnel ɓe kolliti noon wonde kay oɗo saaha joni fandare mabɓe tan ko wadde rétablir ɗum ko wiyete ko liberté fondamentale kam e wawde heblanade on ɗon dialogue mo ganduɗa kay ko dialogue national tawa ene rendini dendagal pelle tawateɗe toon to leydi Mali gam wawde yewtidde e den ɗon pelle noon ine tawa hen ɗum ko wiyete ko les sociétés civiles ha ni e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni e dilloɓe e fannu dawrugol o mo ganduɗa kañum woni Imam Dicko mo ganduɗa kay ko kañum woni gardinoɗo hono on ɗon au conseil islamique toon to leydi Mali ko kam woni ko suba e dow gardigu on ɗon coalition so en gummima toon to leydi Mali en jahat to Burkina woɗɗani Mali toon noon e ñalawma hanki o e batu jagorɗe ne woni tan hoolejo leydi ndi Ibrahima Traoré holliti kay wonande leydi Burkina ine anniyi artirde ɗum ko wiyete ko peine de mort ɗum ko caggal nde teska toon baɗe kantorinde e nder leydi ndi hollitama no wonde kay on ɗon peine de mort noon joofi tan ko ɗen ɗon
balɗe ganduɗa kay ko balɗe kantolin ɗe ganduɗa ina teska ɗum ko wiyete ko haute trahison hani e terrorisme kam e wadde posnude neɗɗo maaya ko ɓen ɗon kay woni on ɗon peine de mort anniyi wadde visé toon to leydi Burkina Faso. So en gummima toon to Burkina Faso en jaata toon to dewlaji dontude Amérique e gunɗon batu ganduɗa kay waɗi hakkude Rwanda kam e République démocratique du Congo caggal muɗum noon ko cifodiral nanodiral jaam ko ɗum woni ko waɗa toon to Washington. ɗum noon waɗi ko e tawtorede mo ganduɗa kañum woni Donald Trump ganduɗa kay kañum woni gardiɗo dewlaji dontude Amérique wondude e hooreɓe leyɗele ɗe ɗiɗi leydi Rwanda kam e République démocratique du Congo. ene woni tan noon on ɗon cérémonie noon waɗi e yeeso tawtorede hooreɓe leyɗele nde dunde Afrique ene jeeya hen hoorejo leydi mo Burundi, Kenya, Angola wondude e hoorejo leydi mo Togo. Gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni en jabanat kabaruji coftal balli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli puɗortoɗen ko e tirage au sort coupe du monde 2026 mo ganduɗa kay ene jogori wadde e ñalawma hande o sanga waktuji 16 ene wonta on ɗon tirage au sort Sénégal ma andu holɓe jogori fottude e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay kañum woni coupe du monde balo toon to dewlaji dontude Amérique to Mexique e toon to Canada e hitande ujunnaje 2026 leydi Sénégal noon ene jeeya e gotiri e leyɗele Afrique ganduɗa kay darde mumen fayidini no fewi ɗum koko yuti e on ɗon éliminatoire coupe du monde 2026 kalen eko yuti e Ligue 1 mo leydi Sénégal 6e journée ma fetto e oɗo week-end derby di Cap-Vert ɗum noon wonata ko hakkude Jaraaf mo Dakar kam e ɓe ganduɗa kañum woni Teungueth FC toon to stade Léopold Sédar Senghor sanga 17h e on saaha Génération Foot ma huccodir e ɓe ganduɗa kañum woni e Linguère mo Saint-Louis ɗum noon wonata ko toon stade Lat Dior mo Thiès ñande dimanche nde ma pottude jokku AGEL mo Rufisque ma huccodir e ɓe ganduɗa kañum woni HLM mo Dakar stade de Mbour ma huccodir e ɓe ganduɗa ko kañumen goni Casa Sport Union Sportive mo Wokam mo wonata ko hakkude muɗum e Dakar Sacré-Cœur Sonacos ma huccodir e Union Sportive mo Gorée ɓe ganduɗa ko kañumen goni AS Pikine ma won hakkude muɗum e Guédiawaye FC Walidane FC wonata ko hakkude muɗum e ɓe ganduɗa ko kañumen goni AS Cambérène ɗum noon wonata ko toon to stade Lat Dior mo Thiès 6e journée Ligue 2 mo leydi Sénégal ma wat pottite e ñalawma janggo o ɗen ɗon pottite e Samawayi ma huccodir e Oslo ko noon kadi Guelewar ma won hakkude muɗum e Jambour mo Louga Teranga wonata ko hakkude muɗum e AS Bambey Amitié FC ma huccodir e Jambar AS Kaffrine wonata ko hakkude muɗum e AS Douane Thiès FC ma won hakkude muɗum e Jamono mo Fatick Dakar Université Club huccodirta ko e AS Ñaari Tali AS Saloum ma won hakkude muɗum e AS Port toon to Europe waɗino pottite e ñalawma hanki ene wayno ɓe ganduɗa kañum woni Manchester United ko kam huccodirno e West Ham United ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel to Italie ɓe pertino ɗum koko yuti e Coupe d'Italie Boulogne ko kam huccodirno e Parme ko Boulogne noon fooliɓe loggi ɗiɗi e gotel Lazio de Rome ko kam fooli e Milan loggol gotol e ndigga ɗen pottite noon toon to France ene tija pottite ɗiɗi e ñalawma hande o ɗen ɗon pottite ɗi noon ma watta hakkude ɓe ganduɗa ko kañumen goni stade Bressois ma huccodir e Monaco sanga 18h sanga 20h Lille ma huccodir e Olympique de Marseille. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe heɗiyankoɓe haalirde Pindi Radio gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen ɗemgal pulaar e ñalawma hande o en jetti dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop to karallagal ngal en jetti rédaction mo Pindi Radio en jetti ɗen ɗon kalirde ceggodirɗe meɗen aadi meɗen e kabaruji wonata ko altine soko gon haaji ɗo e nden min mbi on jokkere ɗoftade kamari windade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.